Bonjour. Ça va? Vous allez bien? Oui, ça va. Ça va? C'est lui qui me parlait là. Ça va. Neenam wiimi addu oɗo ɗo. O ɓooyi galle amen. Eyyi, o ummi Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Neenam wiimi addu mo ɗo to. Ça va, madame? Bonjour. Vous allez bien? Ça va, je vais bien. Et vous? Ça va. Vous allez bien? Oui, ça va. Bon. D'accord, la maman de lui, il m'a dit que moi que je cherche, quelqu'un que je cherche doit être là où vous êtes. J'ai changé mon téléphone, j'ai perdu tous mes contacts. J'ai cherché, mon mari m'a donné des noms bizarres, bizarres. Je suis venue ici. Là où je pars, on m'amène dans un autre village. Maintenant là, j'ai duré chez eux. Ils m'ont dit qu'il y a quelqu'un qui est là. Peut-être que la personne que tu cherches, il se trouve dans l'autre village. Dans notre village? Voilà. Comment il s'appelle? Il s'appelle Yoro, il est long comme ça. Yoro, Yoro. Mais je ne le connais pas. Ah, il est long comme ça avec de grosses oreilles, mais quand même, il est beau. C'est mon mari. Il s'appelle Yoro. Dans notre village. Ah, ça peut être après, je vais appeler mon ami, je lui demande parce que moi, je suis quitté là-bas. Ça fait un peu longtemps. Ah ouais. Et je suis là pour travailler. Dans 15 jours, je vais rentrer. Tu vas rentrer là-bas. Mais avant que je rentre, je vais appeler mon ami pour lui demander est-ce qu'il y a un Yoro qui est là-bas. Parce que moi, je ne connais pas. L'essentiel, que tu appelles là-bas. Même s'il y a un autre Yoro là-bas, il faut que je voie ça. Il faut que je le voie pour savoir si c'est lui ou c'est pas lui. Galle Saade. Galle Saade, galle Saade. Dawi kay mataw ko gese o saha, Yero. Alaa, galle Saade en dawi toon ñallanmi hannde. Aɗa anndi han galle Abou Ngayro en ñallanoomi to e hakkunde wuro to. Hannde ko Yirlaaɓe ñallanmi to e galle Saade en. Yero, ɗum gasata de. Ko gasata? Gila ngarɗa hannde galle Saade en, janngo galle Haruna, ɓaawo janngo galle Ngayde en, Yirlaaɓe en. Yero, ɗum moƴƴaani, yahata. Ko yahata? No yaha kay. Alaa, moƴƴaani. Mboɗo yaha heen kay. Yero, firti ko ngonɗa e dow mum ko. Kala mo njaaɗa tawata ko dawi o saha hannde. E kono debbo Saade o ko waawi defde ko. Tan. Maaro woɗe o. Yero, ɗum moƴƴaani. Yero, a ƴeewan meccal noon. Meccal holɗum? Meccal mbatta liggaade. Pour holɗum? Pour holɗum mbatta liggaade, cowa yimɓe? Cowa hoore ma? Min mi waawaa liggaade. Mi wonaa maçon, mi wonaa manœuvre, mi wonaa menuisier. Min ko mi jiyaaɗo Allah tan. Mi waawaa liggaade, kadi mo hakkille mum heewaani o no liggo. Mo hakkille mum heewaani ne jogii debbo, kadi debbo ma ka joganaaɗo hiraande, joganɗa bottaari. Ha Yero, ñande fof mi ñalloyi ga, mi fayi ga. Yimɓe ɓe tampi, anndu yimɓe ɓe ko tampooɓe de, te enen njaha retraite de. Donc je dois aller le voir. Donc attends, j'appelle mon ami, je vais lui demander après. Ah, d'accord. En tout cas, je ne sais pas si c'est lui ou c'est pas lui. Il faut que je parte là-bas. Il faut que je parte là-bas le retrouver. Il n'a pas répondu. Maintenant, après, quel que soit Alpha, je vais insister de lui appeler. Et après, je t'informe. D'accord, il faut insister pour moi. Ouais, Inch'Allah. Il faut insister pour moi. Parce que moi, je dirai ici. Non, t'inquiète pas. Il faut que je retrouve mon mari. Inchallah, t'inquiète pas. Bon, jooni mi noddat sehil am gooto wuro amen to. Mi namndo mo quoi. So woni no on ni noon toon, après ma mi wan ma signe. Eyyi, wallu mo noon, o Inchallah. Tampi. Non, t'inquiète pas. O tampi. O yiɗi ma, o tampi. Alaa caɗeele. Te min nandirta e makko. Ah ouais, ouais, ouais. Balla mo no Je compte sur toi, hein. Non, y a pas de problème. Parce que je vais revenir ici. Inchallah. Comme ça, tu vas essayer de rappeler. Ok, y a pas de problème. D'accord. S'il y a du nouveau, tu me dis. Ok, merci. Vous appelez comment? A jaaraama, merci. C'est comment le nom? Assimi. Assimi. Ouais. Ah, ok, c'est bien. Ok, merci. Ok, merci beaucoup, Assimi. Merci beaucoup. Ok, moi c'est Tati. Ah, d'accord. Ouais, merci, merci beaucoup. Ok, merci. Ok. Liggor noon, Yero. A ƴeewan meccal. Holko liggoroomi, holko liggoroomi? Mi alaa meccal, holko liggoroomi? Walla an Yero, an Yero, nguurndam ma ɗam no weli. No weliri, mi alaa kaalis. A alaa kaalis? Ko han ma jogaade kaalis? Nguurndam belɗam kay tawata ko aɗa jogii kaalis kay normal. Kaalis no heɓroto. Mo alaa meccal liggaaki, holno heɓrata kaalis? Voilà, c'est ça noon. Donc nguurndam am welaani, wadde nguurndam am welaani, nguurndam am welaani. Alaa, an kay nguurndam ma no weli. Min kay sinno ko min dañño nguurndam maɗa, mi jaggat. Mi liggaaki tan ni tan. Jogane fof tan. Yero ɗo a sansat. Mi waawaa liggaade. Wallahi liggor. Kadi a sansat programme de. Ngal jaɓɓal ngal njaɓɓuɗa, a ittat ngal de. Mbatta gonngal. Kaw, aɗa anndi ko woni? So taw ko min ñaamata maaro ma ko mettuma. Minen nder wuro to. A yiyaani mo mi yaha galle Saade en. Woppanam nder wuro. Woppanam nder wuro. An mbiyata waawa waɗde feere maaro ma ñaame. Kono hannde galle Haaruna Taal en, janngo galle Saade en, gilngol, tantaaji, sincaan, Yero. Yero ummo e jonde. Ummo e jonde, waɗ feere mbaɗa ni. Pat maaro ma mbete ne ñaame. Amma ɗum moƴƴaani e ma de. Ɗo nannguɗaa ɗon weeɓi haa ɓuri. Ɗum wiyetee baleejo quoi. Ɓaleejo holɗum? Kala ko ɓurnuma seeɗa, seeɗa tan, seeɗa tan, hay so taw kañum ɓurma yodde tuuba, so bornima, ñantima tan, o rewa damal galle mon pour hollude mo ko min ɓurma tuuba. Min ko ñammanmi ko, ko joɓanta amen maaro ko. So taw ko joɓanta amen galle Siisiɓe ko, ko ɓe ndefata ko ni welani. Kadi. Ɗum fof mboɗo muñi ɗum. An a hertoray ɗum. Sagar gorko poɗɗo no mani, aɗa wonde e kaw ma ko ma nde, kadi debbo ma nani wawa def, wuppata, wawa haydara, haydara tan wawa. Nan tan jooɗi tan ne futtini gis. Tan. Joni an ɗum condition ngaji yetɗam ko gurdam. Mi dawi. Boy, no wayi? Allo? No wayi ma? Selli. Boy, mi yiɗo appel ma, on jaafoɗa de, jagguno. Ah, naɗa anndi kam, boy. Sinon? Naka toon? Ko won debbo gooto nane ngarɗo tawi mi ga, moye gam mi won ga anndi mboɗo yaltini oto. Ay. Awa, mo lamɗo kam Yero quoi. O wi, gorko makko ko Yero wiyete, mo namdo on. O wi, est-ce que o ala ko wuro meɗen? Mbimo non, bon, mi annda, parce que mi ɓooyi mi iwi toon. Yero? Donc, mi lamɗo ma quoi, est-ce que mbiyeteɗo Yero nan toon, ari toon e ɓaawo am walla? Hol toon ɗo? Eyi. Biyeteɗo Yero? Yero, Yero, waaw. Yero, ah, won mo nganndumi ɗo ɗen wiyee Yero. Eyi, woni oɗon tan, Yero woni oɗon, kangaɗo oɗon tan. O wi kam ko njooljo ni, njool omo waɗi noppe ni, il est beau, il est njool, aw mano, ko wal. Hol namdornoɗo mo ɗum mbiɗa? Debbo goɗɗo, debbo gonɗo juuɗo Côte d'Ivoire, o wi ko joom galle makko, on iwi toon, ay ga, Wadde wona Yero mo nganndumi o de, parce que Yero mo nganndumi o woni oɗon tan, Yero woni njool oɗon, joom noppi ni, sellani no feewi. Ya lawol ma. Ya lawol ma. Ha? Yahan. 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 Woppam. Yahan. Yahan. A tottata amen mburu. A tottata amen mburu. Mi tottani haydara. A tottata amen mburu. Woppam. Woppam. Ya lawol ma. Yahani. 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 Fiyedde. Ma ne la xam. Fiyedde. Lenn laa lay yëgal, munoo ma leen a jox mburu. Semaine bi Yàlla ma leen di jox mburu. Tey nga bëgg a ñëw, fayu leen semaine bi. Tey nga yaakaar ñëw naan Wona goonga, wona goonga. Wax yow yaa waxu dëgg. Kawam yoɓi. Yow yaa waxu dëgg. Kawam yoɓi mburu amen o. A tottat amen. A waawa yoɓeede haa bari mbiya. Musoo ñëw ci fuur bi jël mburu. Yoro moo daan ñëw. Lu tax tey nga ñëw? Wona joom gallam nelim. O sellani, on kay foti anndude mo woni oɗon njool rek. Woni gorko oɗo, debbo makko oɗon kadi ɗakkiriɗo, no wiyno buubel men ɗo buubal. Donc wona on awa debbo o namdoto, parce que oɗo debbo ko jontaɗo de. O debbo ko gumuɗo Côte d'Ivoire o, mo yonta. Yero. Min on Yero tan nganndumi de. Ah, mi anndaa nak. Sikkaani taw ko on. Min mboɗa anndi ɓooyata mi iwat ga mi ara, so miɗa ara mi ardade debbo o dara so ko on walla haw. Ah, voilà, voilà, voilà. Walla so wonaa taw kanko mo jogii innde wonde. Ah. Kam mo sellani kay, mi annda ɗo kay, oɗo jontaɗo wona on namdoto. O wi ko ɓe marondirnoɓe Côte d'Ivoire, on ummi toon arti ga. Awa. Ɗi tanji rek, inchallah, mbiɗo woodi seeɗa ko mi watta réparé, après mi ara ba. Seeɗa. Eyi, wadde boy, far uppu ma, mi naat ɗo e agence o vite fait, boy. Ok, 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 merci beaucoup. Acca, léegi. Yep. Xam nga lan la? Ko tawi joom gallam nene Ya lawol ma. Mi yahani. Joxuma leen dara. Mi yahani. A totta min mburu. Ma ne la totta min mburu. Mi tottani. Sa wi Mi tottani haydara. Min hakkillam welani tan a wiya. Ñëpp xam na ab dof nga. Ñu lay bay bayal. Li yéenay ma ñan. Yero ma semaine Yàlla mburu. Joxu leen ma mburu. Wonaa goonga. Aƴa demal. Boo demee Saliou nga fa. Boo demee ca Fourba, Saliou nga fa. Boo demee mu toj sa gat. Imbécile rek ngeen. Demal. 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 Waxoo leen dëgg. Mais da ngay fen. Demal. Imbécile que tu es. Semaine Yàlla ñu téye sama four bi chaque jour ñu jox ma, ma jox leen juróomi tapalapa. Ah, fay ñu tapalapa yi. Tey mu ñëw di yaakaar bëgg bi sama four demee ba ma koy tabax demee xam ne yére taxan. Ah, maa ngi dem ci sa baay wax ko. Imbécile que tu es. Yàlla la indi. Faama, Yàlla la indi. Si kër gi laa jëm si man. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Alhamdulillah. Mbaɗɗa? Selli, alhamdulillah. Tarikalla. Baaba, lu ëpp tuuru. Bu ma nee la nag lu ëpp tuuru mooy dama sës. Man mag laa. Talatuma yenn yeeg yi ndax sama tension yeeg sama hémorroïde bi li ma boole dafa bari. Ku ma noppalatul waroo maa yëngal. Waaye Buuba salal, Buubel salal na ma sa doom ji. Buubel. Buubel. Léegi ci boppam la ñëw ci sama fuur bële, nee naa ko jox mburu. Ma ne ko déedéet. Ndax yéen semaine bu Yàlla, Yoro maa ngi koy jox mburu te semaine bi fayu leen ko. Semaine? Semaine Yàlla Yoro fayu ma li mu war a joxe. Yoro yoɓaani. Joxuma dara. Mi tottaano hay dara. Hay dara. Joxuma dara. Léegi Buubel ñëw na naa ko jox mburu. Ma ne ko déedéet, ndax fayu leen semaine bi. Fayu leen, 1500 ngeen war a fay chaque semaine. Xam nga 1500 la chaque jour. 1400 rutta ɗum 20. Min totti Yero wi ɗum mi hokkima 20 ni. Ko gonga. Totti joom mburu. Léegi nag mu ñëw fa ne ma sama papa nee na, baaba nee na jox ma mburu. Ma ne ko mi tottaani hay dara. Ya galle. Mu taxaw lu ne mu wax ma ko. Mi totti. Bët bu rusul toj. Lu nekk wax na ma ko. Sama fuur bi nag, bi ma koy sanc fii, taxu leen woon. Déedéet, taxu leen woon. Su ma neexoon samp ko ci samay bokk. Samay bokk fee ca Bambey. Defuma ko fa Bambey, fii laa ko sanc. Nañ ma jox sama mburu. Wona mi yoɓaani. Ah, yenn Yero addani kaalis, tottaani ma. Tottaani, Yoro tottaani hay dara. Yontere 1400. 1400, 2 semaines. 1400 yontere. Waaw, 1400. Ittu ɗum. Voilà. Ko ni? Nii la kay. Ittu. Léegi bu ko defee, léegi da nga ko fi bàyyi wala da ngay kii? Ah, ah. Jooni kay, 1400 mo yoɓaani o. Hannde a tottaani, ittu 1400. Ah, te nga ko fee bàyyi 5000 bi rek, ma am lu ma ci defal jënd renforcer kii, farine. Ala, mbawi ko dépasse. Sama farine jeex na. Weccit dépasse heddi. Ay, jooni no mbatten, mbawi. Arga e. Jooni janngo. Janngo subaka, sa waɗi mburu, Buubel sen ara, adda 5000 o. Ah, ala, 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 ala. Dama wecci la. Mënoon nga ko fee bàyyi rek. Ah, am na loo xamante ni yéen a ci mën a jàpp. E addu weccit tan. Da nga yor weccit. Mi ala. Dama lay wecci. Ah, am na loo xamante ni yéen a ci war a. Wuy ma. Mbaay. Waa, defal ndànk. Nañu dem ca góoru xuma moom, ma wut weccit jox la. Waaw, ca góoru xuma. Man nga bàyyi ma kaay. Mbaay kaay. Weccit coɓo weccit. Waaw, weccit laa amul. Eyi, jooni noon. Nungu woo ma bu jël ñetti semaine. Bàyyi ma dem ca góoru xuma ba liggéey ci ñi. Semaine. Yero mbaɗɗo. Aɗa selli. Alhamdulillah. Yero an kam no mbayantani. Ko woni? Aɗa majji ko woni Yero. An Yero ɗum ngurdam woni holɗum? Jooni jooni babiraɗo o Mbulayso ummi ɗo. Hol yan? Mbulayso o, joom mburu o. Joom puuro? Mbaay joom mburu o. Babiraɗo Jolfo o? Eyi, kaalis tottuno mami yontere, ya yommo, ya nawan mo, joɓamo kaalis o. Oɗon ƴetten mburu yontere an e debbo ma oɗo. Hay ɗum wona pour an. Ko debbo ma o ne heewi haala. Haali aduna fof. Kañum dogam. Babiraɗo o wi ko hannde tottata mo mburu. Mbimi hol sababu ari haa ɗo e beete e wi kam e wonde hannde waɗi balɗe jeenayi on joɓani. Yero an aɗa selle hoore ma. Hoto mbaɗɗa kaalis o? Kaalis joom fuuro, hoto mbaɗɗa ɗum? Mbaay. Kañum ne ko waɗa ɗo henna, omo ara omo haala kaalis o yoɓaaka, yoɓaaka. So yoɓaaka, wawa jooɗaade fuur mburu makko tan mamin joom kaalis makko. Holko waɗa? Kaalis kay ko joɓaaɗo haa pari. O wi ko heɓaani. Walla nanani, mi tottima, ya tottima, o wi ko heɓaani. Hoto kaalis o waɗi? Yero woppanam hum hum tan mo gasata o. Kaalis mburu o. Kaalis mburu mo tottunmaami, ya tottu mo yontere. Balɗe 7. Eeyi. Ñalawma fof 40. No foti? Wona 280 tottu ma. Jooni on tottaani hay mburu. Yo mi naw. Han? 1500 wonno, mbiya yo mi naw 20. Eeyi, cooda ndiyam njara. Eeyi, jooni 280 ɗe hoto ɗum waɗi? O wi o heɓaani kaalis makko. Hannde o salima. O wi o heɓaani. O wi o heɓaani, a tottaani mo. Jooni jooni ummi ɗum. Hol mbaɗɗa kaalis o? Wuro ngo fettanno bal. Bal holɗum? Wuro ngo. Kaalis mo ñaamata mburu subaka law. Wuro ngo demi-finale wonno. Ko on demi-finale? Eeyi, so ɓe gañi Sinthiou Garba naaɓe, so ɓe gañi Sinthiou Garba naaɓe tan, min nawa, min njahata finale. Jooni noon, yimɓe fof, yimɓe wuro ngo fof no yaha, njaami haa paandimi tottude mo kaalis o, njiimi saretaaji ndari tan fayi terrain, njoɓmi 400 pour yeeboyde match o. Njaami toon, coodmi mburu e boofonde kadi 40. Match o, taw no njaannoomi mburu heedi. Après, saretaaji ngasi. Wallahi, ko teppe piimi haa Gollere. Nde njettumi Gollere nde, mbimi, tawmi ɗoon saretaaji. Mi mbi 400, mbimi mi waawaa yoɓde 400, 300 keddirimi. Ko ɗiɗon 300. Ko a yii. Aan Sinthiou Garba haa Gollere tan aɗa manipule tan kaalis mburu janan. 280 tan aɗa manipule kaalis mburu janan, a waawaa ɗum tottude. Te ko aan ñaamata aan e debbo ma. Ay jooni noon, jooni noon, on ngonta ñaam. Aan e debbo ma on ngonta ñaam, mburu o mi wii yo dartin. Mi yoɓii yo dartin. So on ngari toon hoto tottu mo. Walla. Walla mi wii yo dartin. Suukara, kafe. So wonaa lamɗam mbaɗɗa e majje, a wonta yar kafe baɗɗe suukara aan. Ko demi Aan aduna ma wonta yar kafe baɗɗe suukara. Lamɗam tan. Demi-finale, demi-finale. So woni demi-finale noon, a waawaa ƴeewde nde njarɗa ko wona kaalis mburu janan. Koyɗe ne yaara, sinno ko koyɗe ne yaara, haa Mbulay so tawma ɗo, so tawima ɗo hannde. On waawaa haa. Moƴƴi, mon pot. Mon pot, nde mbimon mi tottima. Mon pot. Ya. An yer ngal bandiyagal ko woni. Kaalis kadi mo ñaamata. Sa waɗe bal demi-finale. Équipe ma jooɗiima. Wallahi ko Abou Sarr woni, ko Abou Sarr waɗi penalty o. So gaña noon neuf maɓɓe o. Ko hakke joom mburu o yane mon, kaalis joom mburu mo nawɗa tan, hakke mum yane ma, ɗum tagma jooɗade. Kadi Abou Sy nannani bi. Abou Sy, o nannani bi. Abou Sy, nde o ari arde wuro, o funno ko fiyede haa kette ɗon. Wona, wona ko. Gila subaka haa jooni, mo kaw yoɓi haa bare, o wiya o tottata en mburu. Wona kaw yoɓi. Ko min ñaami kaalis o. Kaalis o ya? Kaalis mburu o. O tottina kam pour yo mi yoɓ. Min yehi yeeɓoyde bal wuro ngo. Min piyaama demi-finale. Dumta, wona dumta, waaji o wi o tottata min. Kaw tottino kaalis o, ko min nawi ɗum bal to. Aan a anndaa bal, a waawaa bal. Ƴetta kaalis aɗa nawa ɗum bal. Min mi fettaani, ngonnoomi ko yeeɓoyde wuro ngo fiyata ko Abou Sy ratti penalty o. So Abou Sy rattaano penalty o, tawata ko wuro ngo yeehi finale ɓooy. Kono Abou Sy ratti penalty o. Abou Sy. Ƴetta haalis meɗen mburu njaha, njaara ɗum bal. Bal ngannduɗaa henen ko waɗi haram. Bal ngannduɗaa moƴƴaani. Mo wiima noon. Bal moƴƴaani. Bal no harmi. He, so min jetti coupe, wona wuro ngo no wela. Wona wuro ngo no wela, so jetti coupe jettama noon. Kaalis ñaamateeɗo, kaalis ñaamateeɗo. Njaha jooni en kaccita, en ñaamta mburu. A waawno wiide tan a ñaami kaalis o. Min mbaɗa woni ɗon mbaɗa duha. Mbaɗa wiya yen totte mburu. Mi yahata. Alaa fof keddanmi ɓe. Ndekete an ñaami kaalis o. Ɗum ko hay dara mi ñaamaani, ko mi yaadu, mi ñaamaani kaalis o, ko mi jeeɓoynooɗo bal, jeeɓoyde bal e ñaamde kaalis o wonaa gootum. Ko mi jeeɓoynooɗo bal. Wonaa kaalis o njeɓruɗaa bal o? Eey. Wonaa kaalis o njeɓruɗaa bal o? Eey. Omo wiya en njoɓaani, en njoɓaani, mbaɗa wiya kaw yoɓi, kaw yoɓi. Ko mi jeeɓirɗo ɗum bal, kono mawɗo wattaani, mawɗo wonta mawɗo jimto loonde. Mawɗo wonta mawɗo jimtolonde. Hol jimi londe? Ka mawɗo jimtolonde. Mawɗo wonta mawɗo jimtolonde. Ko poɗata tonni ɗi ɗo, ko poɗata tonni ko le tonni pucci ko. Ñaman mburu de. Ar ñamam joni. Mi accittude. Ar ñamam joni. A wona mburu. Wona mburu. Mi accittude. Accittu. Ya ɓe na ɓe tati penalty on gagna heɓe dutti kalis ma. Ko soforuji. Nde jaharmi nde, jolmi saret, yomi karta. Minen saret ba saret Yaya Gako, puccu makko mboreri ndi. Ko mboreri ndi o habbuno. A faami? Nde o faɓɓi mboreri ndi, mboreri ndi fif, o, min ƴetti terrain. Ça va bien? Il fait chaud dans votre village. Ça va? Ça va. Vous allez bien? Je vais bien. Et les activités, ça marche? Ça va. Vous êtes là jusqu'à présent? C'est toi que j'attends. J'attends que tu me donnes des nouvelles pour... Ah, ok, ok, ok. Pour ton mari là. Bon, mon ami m'a rappelé quoi. Il m'a dit qu'il y a un héros qui est là-bas actuellement. Mais je pense pas que c'est lui votre mari. Ah, comment tu sais tout ça, toi? Bon, le héros qui est là-bas, il est fou, hein? Il est fou. Ah oui. Même s'il est fou, je veux le voir. En tout cas, le héros qu'il m'a dit, il n'est pas bien. Mon frère, je dis, même s'il est mort, je veux voir même son cadavre. Ok, il n'y a pas de problème. L'essentiel, que toi, tu vas accepter, même si tu veux aujourd'hui même, ou demain, je vais payer tous les transports, tous les frais, moi, je vais payer. On va partir. Même pas, même pas. Toujours ça. Et quand je vais le faire, je vais le faire gratuitement. Mais je veux pas qu'on me fait. Et donc, on va partir. Aujourd'hui, c'est quel jour? Aujourd'hui. C'est mardi, mercredi, jeudi qu'on va partir. Jeudi. Oui, le jeudi. On va partir jeudi. On va partir. Ah, en tout cas, il faut faire vite parce que moi, je dirais ici, T'inquiète pas, on va partir. Tout ce qui se passe ici, là, moi, je suis dedans. On m'invite seulement. Depuis 6 mois, je suis dans ce village. Il y a pas de Il faut que je parte. Il y a pas de problème. Donc, il faut que je parte. Mais le héros que mon ami m'a dit là, c'est un fou de. Même si c'est un fou, je dis, mon frère. Même si c'est un fou, il mange des humains, je le veux. Je veux le voir. Ok, Madame Assimi, il n'y a pas de problème. Waaji ɓe petti, minen mbaɗi ɓe 1-0 mone. Min dañi penalty, Abou Sy rati ɗum. Nde o rati ɗum ne, kamɓe ne ko aussi kadi ɓe ngari, ɓe mbari ɓe neuf maɓɓe o. O nanni biwuji tati. Après kadi min perti, ngartumi, jolmi koye mboɗeeri ndi, naneri ndi. Après, ɓe mbi, saret woɗani. Jabbumi koyɗe ha gollere. Ne jettumi gollere, keydumi noon. Coodmi mburu e boofoonde. A faami? Mburu e boofoonde. Après noon, ɗum hari. Njaɗa gollere nde, a wano yaade galle tano Samba hinna en ñaama toon. Wawa. Sa yii ma ñaam toon. Ɓen ko bonɓe. Voilà. Moƴƴani. Tano Samba hinna mbo hay moƴƴi. Sa yii ma Moussa Niang hokke ɗon ñaama. Ngona koye haaltoyde ɗum tan. Yoro ari ɗo ñaami ɗo, Yoro ari ɗo ñaami ɗo, wuro ngo ko Ñamrata se ƴetta kalis meɗen fof bonnuɗa. E falla kara way artude ɗon korta tan. Kalis men kaccari fof bonnuɗa. Kalis men kaccari fof. Wona bottari, a joni bottari Yoro, se bottari yori a yara, a wawa yaade, a gaddoyda bottari o gottata. Min wona ko galle saare en wiɗo mbore, ya, ñaami tawani debbo makko jeewo defani lembel o defi kar ngartum. Par ce que lembel o on bawlire. Jeewo o ɓuri moƴƴude. Ɗum tan ngartum, ar njehen ngaddoya bottari ɓuri. Min noon wiye noon mi yam dañ ɓandu. Sa haccitima wottata, sa wottima kadi a yittoda. Ɗum fof waji ma, had ma dañde ɓandu ko aɗa heewi haala, aɗa heewi haala. Ɗum tan haɗi ma dañde ɓandu. Mi ñamani tan ɗum waɗi kam dañde ɓandu. Wallahi mi ñamani tan. Aɗa woni mawɗo jimta londe tan. O ƴetta kalis a nawa ballu te on nani o gañaki kon. Wona ko wuro ngo fettanno. Ɓe mbawano ruttudema kalis ma ɓe gañaki. Ɓe gañaki heɓe dutti kalis ma. Wona kamɓe ko saretuji ɗi. Saret Yaya Gakou, Yaya Gakou. Joom sare mo pottu fof dañi problème. Joom sare mo pottu fof ma tottu men kalis men ɓuuru. An fotta e joom saretaji. An fotta e maɓɓe. Aɓe nawma ha ɓe buntuma, aɓe gandi hakkille ma wela na buntuma, aɓe ƴetta kalis o. Hay goto funtani, min yeehi yeɓoyde bal, hay goto funtani, min mboɗo funte, min mawɗo kër. Wona min yeehi yeɓoyde bal. Fotta e joom saretaji, maɓe tottu men kalis men. Wallahi. Tottu men kalis men. Fotta e maɓɓe. Sara hoore mbima.